puɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo, korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen en njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sababu men ngoni ena woodede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala, jam mbaal-ɗon renndooji fulɓe. So ndaneeri fooltiima ɓaleeri, leelaani buuɗal yurmeende feere feeña e winndere. So buuɗal yurmeende feeri, feeñjay ɓataake binndaaɗo mawbaare 29 siilo hitaande 2019. Ɓataake men hannde ko cariika e nder renndo men, cariika paatuka e men, musidɓe tedduɓe, nde tawnoo neɗɗo kala kene haala, yo haal ko anndi, so tawii kadi o anndaa, o deƴƴa, o hettoo ɓe nannduɓe. En keɓii ɓatakuuji jonɗi no feewi, woni heen kadi ko ceettiɗen gila e cuuɗi men, woni leydi men, haa yettii ɗo, ndi leydi ndi ngonɗen. Musidɓe nanooɓe en, noddooɓe en e kala sahaa, yen tinno ngaren e nokkuuji mumen, walla ni tato haa njetto en. Bojji cim cim ene kaala caɗeele mumen, ɓerɗe ɗe ne mbi dak ene keewi. Joomen ngalaa kala ɗo mbaanjoyi ɗeeɗo caɗeele. Nde tawnoo ko renndo wayi noon, nguurndam aduna wayi noon, musidɓe tedduɓe. Kala ɗo njiiɗa beltiiɗo haa weyti, haa moosi, won gonɗo sara muɗum, ɓernde ne heewi mette haa wi dak, miijooji bonɗi en pelpeltondira yeeso mum. Wartaade jommbaani, waɗde geɗe goɗɗe ɗe aada yaaraani, diine men yahkaani, pop ene heen. Ɗum waɗi noon, musidɓe tedduɓe, eɗen keewi wiide e konnguɗi men, neɗɗo feletaake, ñiŋetaake, neɗɗo waajete, neɗɗo yeewtitte, e nde tawnoo neɗɗo kala mo njiiɗa, omo waɗa huunde, so yuurnitaama, ma taw holko saabi o waɗi ɗum, holko wanni mo ɗum, mbete omo jeyi hoore makko, mbete alaa ko ɓurti e makko, mbete alaa ko jilli e makko, sabu Allah subhanahu wa taala kam tagi en, o holli en, mi tagi on, kono on timmaani, on timmata haa aduna firto. Ɗum saabi neɗɗo mo Joomiraaɗo tagi adde oɗo aduna, hay so wiyaaka anndu joome, rew joome, woto taccu keeri joome, gite makko e haqilantaagal makko e ɓernde makko ene foti rokkude mo anndude ko Allah subhanahu wa taala tagi ko, o jasbe, kulol ƴetta mo, o waasa taccude keeri, kono alaa, tago makko, hoore makko, gila e sawtowol makko, haa e ƴiiƴam ɓanndu makko, haa e yeeso makko, e juuɗe makko, e miijooji makko, e ɓernde makko, e hoore makko, e ngaandi makko, haa nde Geno rokki mo cuddiiɗo, walla Geno rokki mo joom galle, ndaara Joomiraaɗo rokka ɓe tago yaltungo e nder maɓɓe, haa wona tago aɓe laara, ene woni bebbeyel tokosel, haa mawna juuɗe maɓɓe, haa oon ne kadi rokka tago wonngo. Ɗum ɗo tan yoni dalillaaji ngam hulde en Joomiraaɗo, kono alaa, Allah subhanahu wa taala wi en timmaani, en timmata. Ɗum saabi noon o seeraani e hollude en dalillaaji makko, mbele yoo mbele ɓerɗe men mbaawa ruttaade e oɗo Joomiraaɗo tagɗo en tagi winndere, fodani en wonande ɓe ma pa aljanna, ɓe ma pa jeynge. Yo Joomiraaɗo waɗ en e jeyteeɓe yahooɓe toon to aljanna to e leyina. Musidɓe tedduɓe, mboɗo ñaagii sabu Allah, leñolam, ngare ɗaccen pelooje, eɗen teddi. Sabu, alhamdulillah, hoore ŋarɗunde, sellunde. Musidɗo men Ahmadou Ngatamaare Ba, joom coccorgal e kala sahaa, Konnguɗi daɓɓi, kono kadi belɗi sarhinde, konnguɗi daɓɓi moftuɗi gandal. Ɗum waɗi noon e kala saha woni coccorɗe o addata, ene moƴƴi sarhine, yaltine, bandiraɓe kala naftore. Nde tawno ko neɗɗo pinɗo ƴoƴƴo, ganduɗo hen sahaji ko subtoto e konnguɗi ngam wallide rendo. Ɗum waɗi noon rendo men ne heewi joftigu. Ngun joftigu noon alay sago, ganden yoftade moƴƴani, wiide neɗɗo ma laaɓ moƴƴani, wiide mami hollumo, mami hollumo hono ko hollimi ko, ɓayde ko ni o wayi, minne mami dado, mi hollamo ko ɓuri ɗum, ɓayde ko kangaɗo mami hollu min ɓuri hangede, ɓayde kadi ko coɓɗo mami hollu min ɓuri mo sobde. Ɗeɗo geɗe kala ko geɗe kamniɗe, nefniɗe, ɗe potani tawede ɓi Adama, haalaka noon ɓi pullo julɗo, jibinaɗo e galle mawɗo, joom jinnaɓe, joom lasli, fotani fitorade becce joftigu, musidɓe tedduɓe. Joftigu ko ñaw koddaɗo, alay sago o haale. Joftigu ko ñaw koddaɗo, ene nder galleji men, ene ɓerɗe men, ene ɓingu yummagu men, ene ɓingu babagu men, ene ɓingu ɓingu e ɓinguji men kala, ha yetti enen, ha yetti dingire men. Gandirta joftigu ne mawne ɓerɗe men, ene jogui hande woni dingire ɗe gonɗen. Wonɗo jipporɗa calmina, hay so neɗɗo goɗɗo ne yinno jippade, caggal tan ana jippima, o mandi o jooma nan ɗon. O salo jippade, woto salmindema, wato wala haaldema, sabu ngam waddemo e ɓernde makko, wonde o jippi jippiɗa, ma taw rewani e inde makko joftigu. Joftigu ha e dewle men, galle kaari en, min ɗaɓɓoyino toon debbo min dokkaka. Aha noon, ɓayde min dokkaka toon debbo, musidɓe tedduɓe, kamɓe ne so ɓe garani ɗo debbo to dokken ɓe, yo won joftigu. Mboɗo ɗanno, dañiɓe mbaynimi, dañiɓe mi yettaki, ma taw ko cellal ɓandu rokkanimi, walla ala, taw ko yaajede rokkanimi, walla ala, taw hankkadi ni koye yamirore ɗoftimi. Mi yaha tan hankkadi ni, goto foof lowa e ɓernde mum, min noon so arti, mi salminoytamo, mi darta ko yeeso makko, wiyatamo mbaro jaaƴima, wiyatamo haydara, ko joftigo musidɓe tedduɓe, moƴƴani. Walla ni so tawi neɗɗo goɗɗo arte galle mabɓe, minen mi yahata toon. So ɓe tinani, mi tinataɓe, ko joftigo musidɓe tedduɓe. Golliren Allah. Allah wi ko golle, golle moƴƴe. Allah ni ye golle mon moƴƴe. Golle, golle moƴƴe. Nelaɗo mon mo jami kise goni ni ye golle mon moƴƴe. Golle, golle mon moƴƴe. Julɓe moƴƴuɓe, ɓe Allah lowi e ɓerɗe men moƴƴere, ene jiya golle mon moƴƴe. Woto golle, golle seyɗane, saka o jaalo e ɓernde mon, o bonna gonka mon, o sara rendo mon, o bonna sembe mon, o bonna kewendi mon. Teni Allah subhanahu wa taala wi dental ko yurmede, son denti mi yurmo on, mi rokka on. Ndaare so tawi en jeehi Makkatul Mukarrama, lobbuɗi nayi windirɗi kala, enen kala kawren to Arfa daroɗen, ñalawma o kala. Allah subhanahu wa taala e malaikaji mum ne jeeɓa en. Ndaare jiyaɓam ɓe, gila rewɓe ha e worɓe, sukaɓe mawɓe kala, nana dari, ene pottiti. Moni kala laɓɓini ɓernde mum faade am. Jomiraɗo jippinen jurum mum faade rendo men, musidɓe tedduɓe, ngare laɓɓinen ɓerɗe men, guitten joftigu e nder rendoji men. Kaari waɗi aafgo, galle kaari arani, minen ne soma aafa min garata. Kaari mayirama min jiyani ɗo kaari, so kaari mayirama min jahata. Min mbaɗi inde min jiyani ɗo kaari e kaari. Kaari addani mballuji, addani piimum, addani haydara. Minen ne so galle mabɓe waɗi inde min jahata. Musidɓe tedduɓe, Allahu akbar. Skay, joftigo aduna. Naafigagal bonni en. Yimɓe lombo, kaala. Woni no kaldirɗen ñanden. Rendo men ko haalde yimɓe jananɓe. En ngala jewte ko wona haalde yimɓe jananɓe. Taw koye nder men. Nden toɓɓeren kaali ɗum ɗo. En ngala rendo men so wona joftigo. Hande, alhamdulillah, yettima ha yetti diine men. So tawi tan woni hande, kaari kewni l'islam, geɗe diine o kewni ɗum. Kaari arani, ñande wonde so kewni min garata. Allahu akbar. Joftigo ha e nder diine l'islam. En ji, nde tawno jimɗen ɗo hen koye ɗereji muɗum. Ɗum waɗi noon mbiɗen, neɗɗo kala kene haala yo haal ko andi. Yo Allah dandu en e bone joftigo. Joftigo moƴƴani, musidɓe tedduɓe, eɗen natana ɓatake dabare. Sen mbi dabare, eɗen gandi ne jaali leñol men no feewi. Oɗo hen ɓatake, O winda koye Libreville. Binduɗo mo, omo ɗo. O jooɗi ko yeesam ɗo, o haali mi wondi. Mi simtin gonɗi, haw simtin gonɗi kanko ne. O yehi haw watti wobde konjam. Nde tawno neɗɗo eletaake, feletaake, nefetaake, yennetaake, waajete. Neɗɗo kala ko waɗi, won ko wanni ɗum. Neɗɗo kala ko waɗi, won ko wanni mo. So tawi neɗɗo yani, woto ƴeewe ɗo yani ɗo, Pulaar ne haala, kono mata en nanta Pulaar. Ƴeewe ko liɓi mo ko, musidɓe tedduɓe. Oɗo henna musidɗo, alhamdulillah, o yalti ngendi baaba, o ɗanni. O acci noon jawdi ndarindi ndi baaba ittuno hen hokki mo. Miñi ko en, mawni ko en, gila e worɓe haa e rewɓe. Won hen moni kala won ko heɓi, kono kadi gande baaba ronaka. Ɗum ko dokkal baaba faade ɓesgu mum, kono baaba ne wuuri. Ne jogii suddiɓe mum, musidɓe tedduɓe. Alhamdulillah, o ɗannima, o wi, nde o ɗanni o are leydi Gabo. Koreji makko ne keɗi ko kalanmi ko. Koye makko yalti, aɓe gandi ɗum. Alay sago haale, en kulani hay goto. So wona Allah subhanahu wa ta'ala. Nden o yalti, geno udditinimo, o dañi patron goto, ƴettimo no comme denowo galle mum ni. Jemma e ñalawma, rokkimo suudu, rokkimo kala, wannimo hen hay climatiseur, musidɓe tedduɓe. On sukaɓe mum korsinimo, omo ɓosa, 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 ha on yoɓanimo ko wiyete auto école, o jangi auto, ha wawi. O wattini hay dognude patron o, musidɓe tedduɓe, watta dognan ɗum auto o. O waɗi ko duuɓi tati, o hooti. Nde o hooti e nder galle babiraɗo o, galle ba makko, o wi, "Baba, min noon mboɗo yiɗi ma hade ɗo ɗo konmi, ɓayde koɗen koye ɗiiti baaji." Baba wi, "Ala, ɓayde ko ɗo mahata, wan miir taw." O waɗi miir, galle o nden waɗi miir. Galle o waɗi miir ha gasi, o waɗi hen baafe makko ɗiɗi, o uddi. Nden hitande o resi, o arti. O waɗi hitande fawnde, o heɓi congé lewru, o yeehi, o sompi huɓeere. Wonɓe galle ɓe, moni kala taw ne wawi dañde hen suudu, kettuɗen moƴƴi, moni kala taw wawi dañde hen suudu. Baba makko weltinimo. Musidɓe tedduɓe, o arti, Allah walli babiraɗo ruttima e joomum. Nde babiraɗo rutte e joomum, o ñaagui patron makko, on rokkimo, o yeehi Duwaw. Nden o yeehi Duwaw, o duwi hawa gayni, ko heɓi ko hewani, omo hoota. Ñande jamma o wayni e galle maɓɓe, omo hoota. On jamma mo leli, o yi ko wayno debbo mawɗo nayeejo ne dari yeeso makko, ene jogii wudere ɓaleere kuƴum, hurle makko wudere nde, wimo, "Aan e ɗannaade, aan e ruttaade ko laakara e koyɗol." Musidɗo o girñiti tan, ɗo girñiti ɗo, tan girɗen ɗon ki yiide niɓɓiɗi o woni e membaade. Omo nodda joom suudu makko haa on fini, wimo ko woni? O wi, "Mi natti yiide. Ɗum njiyami ko heewaani." Musidɓe tedduɓe, kulol jaggimo, ɓernde woni tajji, o woni tuutde, o rafa. Nde nene makko tini ɗum ɗon e ɗon, ɓe noddi giƴi ko. Ɓe ɗon e ɗon, ɓe mbaɗimo e oto, ɓe nawimo hôpital mo woɗɗaani wuro maɓɓe. O woni toon, o watta ndiyam, ɓen mbaɗimo kala sifa analyse, e kolliri njiyaani, rafi makko no mo jogii kulol, musidɓe tedduɓe. Waɗata, waɗata, haa haqqillo ɗiɓi waɗi no birniɗo ni. Saha kala o wonata koye ruytude debbo nayeejo, joom wudere, ullima e ma haala tan konnguɗi hay goto anda. Neniraɗo tampi, nana yeeye jawkal ne waɗa heen, haa joomiraaɗo rokkimo sago mum seeɗa. Kono noon, o fayi laamorgo to, nde o yetti laamorgo, o woni ɗon balɗe seeɗa, o jokkondiri e patron makko, yo tinno wooda no wallitiri mo marto. Omo haala de, ñande o ƴetti laana ndiwoowa, o yette Gabo, o waali jamma gooto. Ñande heen rafi o kala iwe makko haalaaɓe. Haa ɗo ɗo ngonɗen, O ruttaki tene kala ñande o kuppi biye makko, mi yiɗi hoodde, o yiyat debbo nayi. So yi debbo nayejo tan, golle makko bonat, walla o haɓa e patron makko, walla wooda ko heftimo, o ronka wawde darade ha wona balɗe kadi o arta e place makko, musidɓe tedduɓe. Kala ɗo yeehi noon, wiyete ko dabraɗo, ten dabromo o nana e galle maɓɓe, ten omo andi on. Sabu ko on o yiyata, musidɓe tedduɓe. Ɗum ɗo henna ko seeɗa tan dottuɗen e cimtole, kono wonko soomi nder no yurmini, musidɓe tedduɓe. Ko bammakko ɗaldunomo e ko ronno e bammakko kala, kalɗo nanno gando bawɗo, e kalɗo nanno gorko mawɗo e nder ladde, o neli neɗɗo makko, inde makko e photo makko, ɗo ari kala wiyete ko dabraɗo, dabare ɗe noon dabrimo ko debbo mawɗo, won hen jaaha dokka mbaadi ndi, won hen jaaha dokka inde nde, tene kanko mo yiya on e koyɗol e kala saaha, omo yiya on e koyɗol. Waɗi saaha goto noon o holliti, o noddi joom suudu makko o. O wi ɗum, "Rokkanam gorgol kaari." O rokki gorgol kaari, o wi, "Gorgol kaari, mboɗo ñaguima gueɗal gotal ne woodi, so tawi wonko mbanmami e gurdamam, mboɗo ñaguima yaafuya, kono jiiramami e koyɗol ni fewani, te aɗa andi rafa mo to iwi." Gorgol aɗo kuppi, tottiti debbo téléphone ha ɗo jaɓani haaltide e makko, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon firti tan, oɗo suka omo tampi, omo suufi, teno mo ɗo. Mi meeɗano andude mo, kono ko jiimomi joni min hoorami yomo tampi. Wona o ala omo jogui, neɗɗo ne jogo taw ne tampi. Musidɓe tedduɓe, firti tan, ko tinnoɗen ngare gusten dabare. Neɗɗo so Allah rokki ɗum, ngare gonɗinen Allah, ganden ko Allah rokki mo, wona kanko rokki hoore makko. Neɗɗo so Allah ɗawi ɗum, ngare gonɗinen Allah, ganden ko Allah ɗawma. So Allah rokkima mbaadi, gonɗinen Allah, ganden ko Allah rokki o. So Allah rokkima cofdam, gonɗinen, ganden ko Allah wanma noon. Neɗɗo kala no wayi eno sifori, ngare gonɗinen Allah, ganden ko Allah waɗi noon joomum. Tinnoɗen ngare gusten dabare. Galleji men gonti winde. Est ce que aduna? Oɗo gorko plombier, wallahi wal kitabi, e deftere Allah subhanahu wa taala, ko kalami ɗo ko so tawi wona goonga, yomi firtu. Jomumen gadda seeɗan faagal kollami, mi fenanta tagaɗo abadan. Tawno ala ko ɗaminimi hen hay mbuɗu, hay fistine. Oɗo o mahi galle makko ha yooɗi to leydi men to. En kalta inde wuro makko e inde makko. O waɗi hen joom suudu makko, o waɗi hen yum makko, o waɗi hen mam makko, o waɗi hen miñuke ne mawni ko, o waɗi hen koreji makko. Honnoɓe galle heɓe. Ñande o iwi ɗo e leydi Gabon, omo haali, omo haali, omo heɗi danam nde. O hooti, o yetti. Eɗen gandi hay diwano e wuro ngo. O naati galle o wofɗu, o daraki. O fini subaka, o daraki. Yumma ko jokkondire mawɗo goto, yumma yo lat o yalta galle o. O ladi o yalti galle o, o dari. Ha ɗo o nattani galle o, musidɓe tedduɓe. O mona eggini galle makko kala. Joom suudu makko e ɓiɓɓe makko, omo hoɗi wuro manggo, manggo, omo hoɗe luwas, ene mo fi galle nanto hen, ene jara hedde 20 e ko fayi million, musidɓe tedduɓe. Dabare moƴƴani. Tinnoɗen, ngaren gusten dabare. Hay hoddiɓe men, wiyoɓe, mbiyoɓe mane ɓe, saaha, eɗen gandi aɓe mbiya so tawi mi yiɗi wadde fétiche, mi yaha to fulɓe to. Fétiche ma, dabru ma. Ndeke leñol so tawi andirama dabare, andirama fétiche, ko leñol bongol. Nde tawno neɗɗo ko ma o bona ɓernde, nde o fuɗɗo wadde fétiche. Kala neɗɗo dabrowo ko bonɗo ɓernde. An dabrowo, e an jahowo dabroyde o, dabrowo gollowo, e an gollanteɗo e dow inde neɗɗo o, onon fof kon yorɓe ɓerɗe. Ɗum firtan musidɓe tedduɓe. Tinnoɗen, ngare guitten dabare. Oɗo henna musidɗo, alhamdulillah, ko ɓatakuji en jubbat, aɗi keewi. Nde tawno, sinno woni no koye télévision, mami hollon ɓatakuji momta inde. Walla joomen nodda, inɗe men changé, walla mbiyen ɗemɗe men changé, kettoɗon ne kaala. Ma on goy, ma on gandu, ko jolfuɓe cuɓoto yimɓe ne gadda e télé ji ne kaala ko, joomen ne goya. Ene men ha wayno pucci, walla ha wayno bamɗi, walla mbiyen ha wayno ñoore e nder leñol men. Haalde haala njananka, ha way noon. So tawi en kaalata yolbata, ɓeyde toon ŋeerde, ŋeerna ɓalli men, tedden, kulodiren. Ɗum woni hannde so a yi galleji kulodiri ko noon wayi. Ngara e galle kula hay ñaamde, kula hay yarde. E kula hay walde, kula hay joɗade. Sabu ñande kala nana dabare ne goodi. O nani Cheikh Tijani Anne mo radio RTS Pul, mo radio RTS Pullo. On nani ko dabrimo ko. Wona leñol gongol de. On nani ko haali, kanko haali ɗemgal makko. Dabare ɗe waɗa ɗe, on nani. Yero Doro Diallo, oɗon gandi. Lottaɓe jeehi, oɗon gandi. Ɓe galleji men pusa, oɗon gandi. Murtude Samba Diop, won hen ne gandi. Musidɓe tedduɓe, ɓe ɗaccani jontaɗo, ɓe ɗaccani basɗo, ɓe ɗaccani miskino. Hay goto feeñ, peeñɗo fof, tarlon, yana, ɓerɗe ne boni tan. Yo Allah dandu en e ɗeɗo hen gueɗe musidɓe tedduɓe. Oɗo gorko, o dañi ko visa, hein? Ƴa han visa. Mo dañani jawdi tawde visa. Oɗon gandi visa kam, wona jawdi. Holno foti ɓiɗɗo pullo leli e nder leyɗele Europe ha Amérique, Asie? Tawne ronki dañde hay passe mum ko artiri. Wona dañde visa, woni dañ jawdi. Musidɓe tedduɓe, o dañi tan ko visa. Ha ñallungo hande o diwani. Kanko setti, eɗen gandi leydi ndi o jeeya. Eɗen gandi leydi ndi o jeeya, eɗen gandi ɗemgal ngal o haalata. Eɗen gandi ƴiƴam makko, eɗen gandi lesli makko. Sabu eɗen jokkodiri e makko o haalni en. Ha ɗo o diwani, te en mbiɗon ma laaɓo, on wi ko ma laaɓ. Ko bam makko tokoso, on e bam makko jiidi may bab. Gadden, wari ko waynade on. Nde o rumti, o nani on haali konngol. O rutti baba ko kalɗa o wi ma ala, min kay mbimi tan ko yo Allah newnu. Kono o nani ko on haali ko. Nde tawno ɓernde, so tawi tension mum ngabbi, nde hiri, nde haaɓi, nde mettini, nde boni, jomum sikkata ko ñuumbima taw yalti ko dande dow. Ha ɗo o diwani. Ha ɗo. Musidɓe tedduɓe, visa boni ko ɓooyi ha passeport gasi o diwani. Ɗum noon firti ko ngare tinnoɗen e koye men, ngare laɓɓinen ɓerɗe men, ngare laɓɓinen ɓerɗe men, duttoɗen e jomiraɗo. Ɓatakuji ɗi ne keewi, kono noon jaafoɗon, hande eɗen paaɗa seeɗa, kaaɗen ɗo henna, ha saha goɗɗo so gueno haaji. Eɗen jogii ɓataake goɗɗo nan ɗo, ko hakkunde nawliraaɓe, ɓingu baaba, ɓatakuji mum nan ɗo, ɓingu yumma, ɓatakuji mum nan ɗo, sehilaaɓe, ɓatakuji mum nan ɗo, hakkunde oɗo ɓiɗɗo e gorgol makko, joom suudu baam makko, e nene makko, nawlum, ɓataake o nan ɗo. E nde tawno ɓatakuji ɗi ne keewi, kono hankkadi ni, on paami toɓɓere nde, moni kala ene waawi nayoraade ɗo yiɗi heen, ko toɓɓere yaanje sariinde, sariinde rerendoji men. Musidɓe tedduɓe, so buuɗal yurmeende feeri feeñe windere, feeñe ɓataake binndaaɗo cariika, ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, ene duusa en to bannge karlaaji kaaƴaaɗe, kadi mi ɗaanaade, e kadi kala mo ene weltoro ɗaanaade, o nde tawno weltina fittaandu, yañña ɓernde e kala sahaa, simtina gonɗi, ngam miccaade renndo, kono noon aduna wayi, woni Sada Ba, gorko mo Kanel, yo geno yoɓe moƴƴere, e duuso ngo duusata en e kala sahaa, se gene ma laaɓɗo, mo alaa cusaali, alaa ŋaacaali, a hoɗata aɗa ŋaaca, a senglat, wela e nofuru, deeƴa e ɓernde, weltina fittaandu ko jamma jenngi koode ñaari, min micco weeyeeji pulaagu, jaaraama yo geno yoɓe moƴƴere. Musidɓe tedduɓe, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallan en.